Jama ɓe yiɓɓe, on jaaraama. Jam e kisiyee won e mooɗon kala ka hikkorɗon. Min Umar Rafi, min arɗo e yewtu ɓay ko en hawtuɓe. Ko satti satti fof, ma yewten ko moƴƴi, ma yewten yeddotiren, ma senden hakkille mo bee wowla ko anndi ko honɗum moƴƴinanta en. Tigi tigi lanndal ngal no heewi lanndiiɓe ko fii honɗum waɗi Fulɓe Fuuta ɓe yiɗindiraa, ko fii honɗum waɗi Fulɓe Fuuta ɓe wallindirtaa. Soɓɓundu ko anndumi e mum kon, e ko seediimi e mum, e ko yurnitiimi e mum kon, miɗo waawi wowlude, fof heɗoo mo bee wowla kañum kadi ko honɗum yi'i, waa ko honɗum nani, maa ko honɗum anndi e muuɗum. Tagaaɗo e giiɗe an, tagaaɗo kono janngiri woo, kono janni, kono ne'iraa woo ƴoƴirta, no on tigi anndiri, ko on tigi hollaa ko haqiiqa fuɗi ka hakkille makko woo, ko ɗum o jogotoo haqiiqa. Mi ndaariday en e yimɓe heddiiɓe. Ko goonga non, muusay ɗo buy, buy yiiray wa ko, yiiray wa no yiiray wa négatif, yiiray wa ko tuuni walla ko kaani. Kono ma mi wowla mo ɓay, ko ɗum woni ka hakkille an. Si tawi mi wowlii, hedditiiɓe ɓe ndaaray no gasa hakkille mon ɗe yeddotira. Jaɓa ko goonga walla jaɓa ko fenaande. So on ndaarii no Pullo Fuuta wa'i hannde non e no Pullo Fuuta wa'i hanki non, ko ndaarayta won tagaaɗo o, tagaaɗo Allah dandu mo aada makko bonde. Si aada aaden boni, haray o borraama ɗi fof. Si tawi aada aaden boni, haray o borraama dantete. Si aada aaden boni, haray o woni yahoowo mo anndaa ka sutii, anndaa ka iwri. Awa, miɗo waɗi e ɗiɗi si tawi wanaa ɗum heɓi en hannde. Mi ndaara ɗo ni jooni, mi misa. Wano fewndo ɗo e buy e meɗen, mi misa en e mawɓe men ɓen ɓaawo. Mawɓe men ɓen ɓaawo, hari no heewi waawɓe yarlaade hoore mum fii ɗimmo mum, yarloo hoore mum fii leñol mum, yarloo hoore mum fii hoɗo mum no woodunoo. Jooni so ndaarii en mottondiray, Dennabo en mottondiray e Faatunde en mottondiray e piiji buy, kono en meeɗataa heɓude mottondiral ka yewten ko honɗum ɓantata en, ko honɗum liɓi en, ko honɗum muusi en, ko honɗum haanani en. Haa aranii en, ka sutanii en, ka tawata pellet ɗon no boni. No sutii ka tawata en heɓay hakke ɓiɓɓe men ɓen, hakke mo mawɓe men ɓaawooɓe ɓaawooɓe heɓaano. Ɓe ɗaɓɓanii en hoɗo, ɓe ɗaɓɓanii en no dolniren, ɓe ɓeyditii en fii no dolniren. Jooni ndaaree e misal, hiɗen marnoo yimɓe kelɗuɓe jogiiɓe hakkille ɗe Porto jogii. Mi waɗa misal e Ceerno Samba Mombeya. O yahuno o janngoyi baa'un, taa'un, saa'un, fii tun wata o waɗu leñol makko ngol, ɓiɓɓe makko ɓen janngo maccuɓe. O ari o yiitani hoore makko on alphabet no haani wonde e Pular, ta ɓiɓɓe makko e taaniraaɓe makko no waawi winndande hoore mum leetere e Pular. O etii haa fuɗi, o etii haa tabiti. O nodduno mawɓe Fuuta fof, o inni defte sariya ɗe yo ɓe waɗu e Pular. Ko ɗum haɗata ɓe wonde maccuɓe. Si tawi ɓe suuñike Arabu ɓen, ta fof kamɓe heɓorta, haray ko ɓe maccuɓe maɓɓe. Ɗum ko neɗɗo miijotooɗo, neɗɗo juutuɗo miijo, neɗɗo kelɗuɗo miijo, neɗɗo hittuɗo miijo waawi miijitaade kon ko miijitinoo ɗon. Hannde non, ko ɗum ɗon ari. Ko doganaynoo en, ko dogaynoo en, dandu en kon, ko ɗum ɗon ari hannde. Jooni en waɗay ɗo misal e heddiiɓe, so a ndaaraali ɓe ardondirɗaa ɓe, en anndataa ko honno fotataa uuyude. Jooni si tawii on ƴettii ɗo Siinuwaajo, Siin, on naɓii mo Amerik, o janngoyi duuɓi 100, walla on naɓii mo Angleterre duuɓi 100, o hootay, o janngii ko janngetee kon fof, o anndii ko ɓe anndi kon, kono o hootay, o natta ɗum e Siinuwaare, ko o Siinuwaajo haa pooma. Bon, jooni mi ndaaray ɗo, mi tawa enen majjere nden no ɗuuɗa tun, no ɗuuɗa, no ɗuuɗa tun, no ɗuuɗa. Hay gooto alaa e yiltitorde ɓaawo, mo bee no ƴetti witeesi tun, no haɓɓitii, yeeyay leñol ngol, yeeyay aada o, yeeyay ko wonɗen kon fii no ɓurtiren majjude. Ko honɗum woni seede mum, honɗum haɗi e yiɗindirde? En waawayno yiɗindirde fii si en jannguno fii hoore men, en waawayno yiɗindirde fii si en annduno hoore men. Jooni, so a immike ɗo, a heɗitike ɓe jannguɓe manteten no janngi ɓe, min mi haray no hawri e an haa feƴƴiti ko honno innirtee ko ɓe janngi, ko ɓe jannguɓe, tawa alaa ko ɓe miijitantoo hoore maɓɓe, ko fiilagol ko yeetaa walla fiilagol ko winndi. Min ka hakkille an ɗum ɗon naa ganndal, ko ko yaltaynoo ka hoore maɓɓe ko nafata en ko wi'aymi ganndal. Jooni, si ɓe darike ɗo, ɓe fillike ko winndi e defte haa hannde tuma de. So a ndaari mooji Pular ɗi ɓe hawkata ɗen, wi'ugol yaani, haray ɓe wi'ugol wano ni, hiɓe weltori wi'ugol yaani. Hiɓe mari teemedere mooji ɗi ɓe joɗɗinta Fulɓe musiɓɓe maɓɓe ɓen jooɗoo yeeso maɓɓe, haray ɓe waajaade. Taa ko ɓe mantorta ɓe heɓii ganndal ko wowlugol haala janana, si ko jannguɗo français tawa himo manto, o waɗa mot ɗiɗi pular, waɗa mot tati français. Si ko jannguɗo arabu, o waɗa mot ɗiɗi arabu, o waɗa mot 10, mot 10 arabu, o waɗa mot gooto pular. Taa ko ɗum ɗon mantirtee mo gandi. Si a rentaaki sa ko ɓuri hasaade kon hara ko okkorteeɗo ñaama. Tawa noon ko ɓen fewjata ka leñol. Ko ɓen waɗetee yeeso ka leñol. So wattanii yili jooni, si a joɗɗinii ɗo fayɓe ma, fayɓe men ɓen, a jooɗike ɗo gila bimbi haa kiikiiɗe, eɗa mantana ɓe fii arabuuɓe kelɗuɓe, walla eɗa mantana ɓe fii kelɗere degol. Ko ɓen ɓe anndatanoo kelɗi, ɓe njanɗa yara ko ɓe fus. Denndaangal jihaadi ko arabuuɓe waɗi ka mum, ko mawɓe waɗi wano ndiin ɗen ka meɗen. Ko hombo woni e daraade yeeso fayɓe men ɓen mantana ɓe, inna moodi, oo ɗoo ko oo ɗoo, oo ɗoo ko oo ɗoo, wowla innde nokkeeli Fuuta walla wowla innde jambaarɓe Fuuta, yimɓe kelɗunooɓe waɗuɓe jihaadi ka meɗen. Ɓe mantanɗaa paykun kun fii mum ɓen, kun ɓen kun anndata no hitti. So on jannii ɗoo haa hannde tuma nde o meeɗaa wowlude innde pullo kelɗuɗo, paykun kun no anndi pullo alaa kelɗuɗo, ɗum kun ƴoƴay hara ɗum hittaa e makko. Ɗimmitel mum, en innay hiɗen aña, walla hiɗen waɗini, hiɗen wattiri. Ndaaree ko wonɗen e bonnude aada africain e ɓornande africain, enen fulɓe ɓen. Goɗɗo wanaa en fof woni yiɗaa hoore men, woɓɓe no yiɗi africain yaakal ngal. Hannde ndaaree ka mottondirten, ndaaron ko rewɓe njelo yiidoton tikkawol. Africain yaakal ngal si majji, haray ko wonɗen kon majji. Si tawi en joɗɗinii fayɓe men ɓen, en mantanii ɓe goɗɗo bimbi e kiikiiɗe, hay gooto haajataake oya. Jooni a yi'ay hiɗe yimɓe no jala ɓe yimɓe men Senegaal gaɗa ɗo. Si ɓe jooɗike, si ko cernoojo maɓɓe, si ko ustaasiijo maɓɓe waajotooɗo, o wattora innde mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓen hay piiraali sifa ko mawɓe men ɓen piiri kon. Si a meemii gooto, hiɓe yeetaa ko ɓe kelɗuɓe, hiɓe yeetaa ko ɓe hittuɓe, hiɓe yeetaa hiɓe mari kelɗuɓe ka maɓɓe no hitti. Si a meemii ɗoo gooto maɓɓe, muusay ɓe fof. Jooni non enen ɓe men ɓen na ɗum ɗon ɓe yeetaa. Alaa no muusira ɓe. Fuɗaaka hakkille maɓɓe, hiɗen mari kelɗuɗe. Fuɗaaka hakkille maɓɓe ko en ɓii kelɗuɓe. Mawɓe men ɓen ɓay hari si ɓe janniino ɓaawo ɗoo ko ɓe wattoray ton waliyaaɓe maɓɓe e ɗumaaɓe maɓɓe. Ɓen na no waaɗen hannde nii woni e wawde. Ndaaree ɗoo e nder duuɓi 20 konti hannde e gayni hawkude ɓornandeeji men ɗin fof. Si a ƴettii ɗoo Senegaleejo, a naɓii mo Saudi walla Pakistan, walla fii o janngii deftere Pakistan, dolokke makko sansortaako ɗum, ɓay mo anndi couleur makko on o sansata. Si ko goɗɗo me, goo men, ko ɓooyi fof, ko ɓooyi ko wonɗaa ko yo hittu e ma, yimɓe ma ɓe yo hittu e ma, ka mooɗon yo hittu e ma. Mantu ɗum, mantu ko wonɗaa kon. Si mi ndaarii e moƴƴa, haray gonɗi no ƴaarammi e gite, taa miɗo seytini, alaa ko wonmi wowlude, ɓay mi hawtaa yimɓe ɓen hakkil. Mi miijoo ko honɗum Alla hawtiranimmi e ɓe, senndanimmi ɓe hakkil. Jooni ndaaree hiɗen kafa mbuuɗi, sooda juulirɗe seeruɗe wano Belgique, tun Bruxelles, mi nanii innde juulirɗe 10 ɗe Fulɓe Fuuta soodi. Hay wootere alaa innitiraande misiide Fuuta, hay wootere alaa innitiraande waliijo Fuuta, hay wootere alaa innitiraande nokku e Fuuta. Ndaaree nde juulirde soodaande Serekunda ɗo. Jooni ɓee ɓiɓɓe men aroyayɓe janngo, ko honɗum ɓe mantorta nde woni identité Fulɓe Fuuta? Honɗum ɓe annditirta ɗum? Jooni si en kafii mbuuɗi, en ƴettii juulirde, en innitirii nde Arabuujo, walla en innitirii nde nokku Arabu, walla en innii nde Madiina, walla en innii nde sifa ɗen inɗe. Haray hiɗen mari bote e muuɗum, haray enen hiɗen renti yeeso men. En ƴettataa nde innitiren misiide hay wootere Fuuta, en ƴettataa nde innitiren waliijo hay gooto Fuuta, tawa ɓiɓɓe aroyayɓe janngo ɓen no woodi ka ɓe daroo ɓe mantora. Hannde si a yahii Labe, yeddotiraama, innaama, "Ah, ɗo wanaa Fulɓe wonnoo ɗo," innaama, "Ah, ɗo ko Fulɓe wonnoo ɗo." Si yeddotiral ngal juutii, ɓe yetto ma, "Ah, ɗaa dey ko daaka innetee, ɗum ko e haala Pular. Ɗaa ko puncum innetee, ɗum ko e haala Pular. Ɗaa ko tata innetee, ɗum ko e haala Pular." Hannde hay koɗooli men ɗin, hakken ko majjere nden sawti kon, hay koɗooli ɗin hiɗen ittude ka innde Pular. Haray no annda e ɓiɓɓe men ɓen, mi wonii Kinsasa. Miɗo ndaara ɓe e yeetegol ko yeetaami, ko ɓe njofooɓe, ko ɓe heeferaaɓe, ko ɓe nii e nii. Kono Kongoleejo noddaaɗo o, ko ka haala makko, himo anndi innde nden ko honɗum firti ka haala makko. Mi yiɗo Ganayeejo noddaaɗo o, si a innii Kofi, kamɓe ɓe anndi ko honɗum woni ɗum. Mawɓe men ɓen no wonnoo buy inneteeɓe Malal, Ganndo e sifa ɗin piiji. Hara ko innde nden ko yela moƴƴo. Ko e haala Pular tawa nde juutaa faa, si a arii aéroport a jonnaama foomu ko kun fanɗi o, innde nden heƴay nder. Mi ɗaɓɓi haa mi ronki ko ella hombo, ko bonofiisi hombo heɓugol e hawkugol ɗi ɓornotoɗen ɗin mulina haala men kan, mulinen hoore men. Mo bee no jinndude ɗaɓɓa mo mulina ɓeydita e ko woni kon, enen hiɗen jinndude ɗaɓɓa yen mulin hoore men. Yimɓe yo jamaa wattane yili, yiɗen hoore men, yiɗen hoore men, manten hoore men, townen hoore men. Goɗɗo goo ko townuɗaa mo, ko townuɗaa mo ko goɗɗo goo. Ko ko toowuɗen kon tun nafata en, ko hittuɗen kon tun nafata en, ko yurmondirɗen kon tun nafata en. Si tawii non an a woni, a janngi haa haala maa kan ñiddiima, a janngi haa ɓornande maa nden ñiddiima, a janngi haa ko wonɗaa kon ñiddiima, wata waɗu e ɗiɗi, a ñiddii e denndaangal ka yaaɗaa. Ko ko wonɗaa kon tun mantortaa, waawaa heɓude si aduna on fow mottondirii heɓaa ko ɗoo woni pilaasi maa on. Ko ƴettuɗaa e juuɗe goɗɗo ɗun ɗon ko kanko jeyi. Wakkilee denndaangal onon jannayɓe e jannguɓe ɓen, nde hiɗon waajoo. Ɓee ɓe mantoton fop, alaa mo seediɗon nafa mun, kono winndii wi'etee. Onon kadi, wakkilee, so winndataa innde mawɓe mon ɓe manton ɓe, mantee ɓe ka yewtere mon. On mo paykun mon kun janngoton kun, jooni si mi waɗii misal, hara ko min lanndaa. Gila e oo lekkol men wonɗo Tabakoro ɗoo, si tawii ñoongo paykoy koy, ñoongo tenue o wonaali e mbaadi ɓornande pullo, awa bagi on kan wonayno bagiiji firsinteeɗi Fuuta ɗin. Ɓay mo yaatike Tourist Market ɗoo, heɓay ɗi no anndora tun, hara ko dantete men on no towniren mo. Kono ko honɗun heddorɗen hannde? Ko honto wonɗen e naɓude hoore men haa paykoy men koy, hara koy mulaali ko koy fulɓe? Hara koy mulaali ko koy anndanay hoore makkoy, min dey ko mi pullo, ko honɗun wonɗen e waɗde fii ɗun? Waton tefu buy ko fii honɗun waɗi e yiɗindiraa, waton tefu buy ko fii honɗun waɗi hay gooto haajaaka e ko ka jannde, jannde nden boni. Mawɓe men nanaynooɓe, ok, pullo Fuuta no hirsa ngaabu, tabalnde nden tappee, si noddindiraama tawa mo ɓee no yarlii hoore mun fii yo ɗun ɗon accu, ɓen naanii ɓe janngiri, ɓen naanii ɓe waanoo. Kono non hiɗen perdude ko ɗuuɗi, so ndaari o mawɗo nannganooɗo Konaakiri ɗoo banta kufune o yani, yowaa e oto jinndinaa, weeti bimbi haɗaali mo kala dawi golle, ɗun ko perdi moolanaaɗo on. Ɗun ko so ndaari on ndartindike moƴƴa, si ko ɗee leyɗe ɗoo fow bimbi mun golle wattaano, ko hay laamu ngun yanayno. Kono yonay en en fow, si tawii ɗen jokki soobee, anndoto. Ndaaren ɓe ardondirɗen ɓen, ɗun en annday ɗen jokki soobee, ndaaren aduna hedditiiɗo on. On jaaraama buy, ko min Umar Rafi.